إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آله محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آله وأزواجه وذريته كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته bandiraɓe min alshawara sunna wa sufiya gardogol cheikh alhasan tupilba en garti kadi goto e ñalawmaji men gam yuɓɓinde émission men mo gawnoɗen wadde kala dimanche walla mbiyen kala alet e wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis so allah subhanahu wa ta'ala waɗanima ni'ma ya jangto ni'ma o e sikki ala hande kadi ko goto e seremɓe meɗen ceerno meɗen ceerno saada e inchallah ko kañum woni invité meɗen hande woni koɗo meɗen galle ceerno Sado bisimillah maɗa so tawi aɗa heeɗi hen allah subhanahu wa taala o wi ko ya ayyuhannas inna khalaqnakum min dhakarin wa unsa wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila litaarafu noon yimɓe tagira alhamdulillah bil alamin jetti allah subhanahu wa taala nde allah waɗanen oɗo nema alhamdulillah assalamu aleykum wa rahmatullah wa aleykum assalam ceerno Saada tafaddal jasakumullahu na khayra e ardema na notade noddago amin e kadi min jarnimama hen min duwanimama yo allah waɗema barke an ɓesguma e jasakumullahu na khayra vraiment uppudema haajuma e hammu maɗa eyi ko wona ɗum ko min jinno andude hol gonɗo ceerno Saada holɗo jeeyaɗa e holto jooɗiɗa oɗo saaha inchallah waaleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mi waɗo sunni o suufiya on calminama on juurama on ñaga on ɗo on neddam duwa o calmini galle fo on juurima kadi ñagam yaafoy e almaru yudabbiru wallahu yuqaddir e haqiqa tan ko noon e jombinde ndi kadi en hawni wallahi mi ummi jangguin tan ɗero yoni tan kadi hawkadi dañmi koɗo kadi ummi ɗo ganduɗa bangol mbimno wagata kadi mi wawa wasde e wadde yewtere nde kono wallahi ɗum ɗum ɗo kombaɗ dañi koɗo kadi koɗo mo ganduɗa mo foti yewridde mum wa aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu eyyi min mbiyeten ko Saada Aboubacry Ndiathi jeeyami ko wuuro en wiye juuɗe jeeri to banggue Mauritanie en diwan ɓoggue hen Babaɓe en e o saaha joni noon joɗimi ko Nouakchott assalamu wa rahmatullahi wa barakatuhu ceerno Saada machallah e caggal ndo kalanɗa en ɗo jeeyaɗa e ko toon to Mauritanie kadi jooɗiɗa kadi ko toon ɗo Mauritanie beele onon toon to jeeɗa to mbiɗa jeeɗa to beele oɗon jogui asli gaga Fouta ga walla ala an ko toon tan jeeɗa ko toon tawɗa jinnaɓema toon tawi jinnaɓe mumen eɗen gandi kam hewɓe Foutankoɓe e wonɗo Mauritanie en jogui asli gaga Fouta ga eyyi machallah eyyi min jibinam ko de novembre 76 eyyi nawim Nouakchott noon ko jinnaɓe gangoni e nde janggomi Fuur ha gattumi on saaha jooɗim ga mboɗo janggina jooɗim ga mboɗo janggina mi ɗannaki gon ko janggina Qur'an alhamdulillah kadi galle kadi mbo wondi hen ɓowondi ga e galle alhamdulillah eyyi machallah ceerno Moustapha mboɗo manki famde namdal ma ngal noon kono mi ara hen tan eyyi to Fouta ko juuɗe jeeri min jeeya lasiɗi ko juuɗe jeeri kono kam min mahani toon kadi min meeɗa hoddir toon e ko Nouakchott tan towm jinnaɓe woni guilay fiɗɗode Nouakchott ne woni barkuji so ahi mahayde guinde jinnaɓe gaare Nouakchott kono lasiɗo honko juuɗe jeeri eyyi toon faami namdema ceerno men ceerno Saada salminama a juurama a jaafoɗa no fewi eyyi mbiɗa totta yewtere nde ceerno men ceerno Souleymany Racine Bassoum inchallahu rabbi e mbiɗa jagguya seeɗa tan inchallah jasakumullahu anna khayra ha yeeso seeɗa inchallah eyyi ceerno Souleymany Racine Bassoum ene ƴettire yewtere nde eyyi machallah a faami namdal ngal ceerno Saada a jaabima ngal no fewi eyyi wallahi toon to jibinoɗa ɗo ɗon jeeɗa kono asli moɗon ko to wuuro mbiɗa ngo ngo won asli moɗon machallah
en jinda andure charna saada o do saha joni charna saada hol duubi mudum e mbele kadi charna saada o saha ne to joodi to djijinin ton ko jangde wala ko dannido mbele kadi charna saada wondi ton ko e galle mudum jom suudu mum e sukaabe mudum so tawi eden baayi dum hebde inshallah jazakumullahu anna khaira ewa inshallah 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 wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala min cheikh musulma sayyid basum ana hada salim sama djoura ha nyaagam do ne dambo e ma sha Allah non e en tabbi insha Allah ma sha Allah cheikh ma cheikh sada agaltanama en kittima haari ha do wonde noksodo ko don jodi da kari ko Allah wadi ko don hande janginta e hoto janguda e fura hoto janguda e fura e hol diplomaji kebda ko nandi hen insha Allah assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh musibe teddube dental men alhiwara bayna sunna wa sufi on selbinama on juurama ko musibe mun sulaiman rasin basum rewno do salminte juuraade kadi e jukkude yewtere leser inshallah cherme cheel sada salmiraama kadi salbinama a juuram kadi abiyam bismillah cherme cheel muhtar kadi weltanama e fuddorde inshallah wa alaikum assalam wa rahmatullah cheerno sulaiman basum ay kelima mbirka sunnenge haqiqatan tay ko lugawiyen namdira julu fof ko sunni yankobe ko sunni yankobe tayi non wonjida e famde kali ko min sunni yanke tijani yanke mashallah cherme cheru sada weltanama sunni yawti kadi ciagalde Allah wonma ka julde ni heewi ina do wada son to askitini hole dum doji ngaskitintuda mere ka sunni yanke walla ko holdum inshallah asamina majura ay mashallah jerma sulaiman dusum min ngadim jangudo do en oxet ci enay goten wi cheram mamoud diallo ja ale don ngadim jangud ci galum fami em kay to bugge sede ummi non pam bumba e do di en ummi non pam kay hi to dum jangud alhamdulillah e lañ mi kay non koy dennam goten wi cheno bahiru abdullah baro jahu duri geri to on gundum dum gila baro famdi ko on tan gundum njafoda cheerno cheer saare mi rutto dow seeda nana a wiino dudal ngal woni ko nokso dow don jiddaade jangina alhamdulillah mbeete ko dudal ko moderna dudde moderne ancede jogida walla ala ko dudde kessede jogida woni ko a jangina daade yobe walla ala ko an ko majlis tan a almudara tan jangaso kay ni ha yeli ko nandi hen eh mashallah yi tan ma jangira adani kam kam salaamu alla yidi kam hoore tiinde joomu waaw hen jangde o saha joon kam no janginirteni alhamdulillah joon e suga ɓuuri yawde yiide bindi ɓuuri yaw kadi huñaade ɓuuri yawde kadi huñaade qur'an e par rapport e nden wano ni e alhamdulillah duɗel ngal en jogingal geɗɗiɗe foof nani hen emin jogui ganda yimɓe hoɗɓe tan taw jaaha tan gallimu ko ha lewru ko mbiɗa internat ko hoɗɓe tan jaaha gallimu lewru walla bal sappuɗi foof jaaha gallimumen e jiidaka en jogui hedo hoɗɓe ɓen gara janggu tan e sowtini ɓaara jaaha e yo yeltoɓe hem kewa hen koyde tar hen tan yelto heddi o hom machallah alhamdulillah ko hoɗɓe galle he ɓen ɓuuri ɓen ɓuuri won ndeɗɗo machallah ceerno ceer sada a weltanama eyyi joni an joni ene wayno no mbiɗa ni ko qualité kesso ɓurɗa yarude e joomumen ganduɗa hatama jooɗo tan ene jangga e inchallah waɗa dumuno tan jaha kowata galleji men garta kadi e joni hono jiruɗa an no jangguiruɗa avani e joni no jangguinirta hande ni hol ganduɗa hoorema différence mum kadi holko ɓuuri hen wadde gartam jawɗam inchallah taw joomumen faama dini mum kadi holko hono jiruɗa ɗum inchallah e mashallah ceerno ceerno sada a weltanama nde ko wadde an a jeyaka e wiyoɓe ɗeɗo duuɗi ko duuɗi tubahoɓe tan heefereɓe gaddi ene bonna dini islam ene bonna ko babiraɓe men gonno e mbiyata ndeke ɗum ɗo ko bonnude walla ala ko ɓeydade wallidde inchallah salminama juram no kalɗa joni mashallah ceerno sada haqiqa weltanama no fewi aɗa andi ɓe gaddata ko misala ɓe mbiya ganduɗa hoorema ko seere mawɓe ndewino ɓen jelinoma ɓen gana mbaydino ɓen tulmino ɓen pakkino mbiyata ɗum ene fiidiri ganduɗa hoorema e nawede suudu laɓɓine ha loote ha laaɓa ñammine ha haara safe ha sella e nder duuɓi ɗiɗi reena qur'ana faama jiine muɗum mbiyata wona ɗum ɓuuri eyyi ɗum noon wona selle lawol wona selle lawol eyyi ɗum noon wona selle lawol ɗum kayi wiyete ganduɗa ko adde lawol haqiqa tan kay ko adde lawol kay haqiqa kay koye lawol gonɗa kadi ɓeyɗa kay wonde e lawol nde oɗo fannu kay oɗo fannu cukira ƴette ganduɗa e ñammine ene yarne ganduɗa ene safre
ni walaaro laabe ni walaaro moƴƴi ni walaaro uuri ɗum kay ala fof ko ɓuri kadi je waawa ganndal law taw tampaani kadi tampaani lorlaani. Eyi machallah, wallahi min hoore mi jeyaka e wiyaɓe noon de ɗum ɗo hay ko wallidde, ɗum ɗo ko wallidde juulde no feewi, nde tawno ko aan ko juulde njeyi jangindeta ko juulde han jangintee ew jangimen ko juulɗo jangintee ɓe ko juulɗo ndeke noon wadde ko wallidde juulɓe e gonnda e cuulel fode duuɓi tati duuɓi nayi reeno Qur'an ɗum kay ko hunde moƴƴere no feewi e ndeen a wonde e cuulel duuɓi sappo sappo yo nogas so reenan Qur'an ene mooni Allah ɗum kay ko ene ñaago Allah subahanahu wa taala ndi yimɓe fof jeeha ɗiɗo haqqillaji ngara heen. E ndeta ɗum ɗon ganduɗa hoorema ko selde laawol sabu hannde wiyetenoɓe seerenɓe hannde nden ɓen no mbanoni hannde ɓiɓɓe men ne gaari change mbaɗi étas uji mbaɗi terres uji mbaɗi joole nane wuroji pourquoi ɗum change ɓe mbiya ga change ha ɗon kadi yimɓe ƴe inchallah ɗon ne manki famɗe ɗum seeɗa. Eyyi machallah ceero Souleymane Bassam, wallahi finirani finirani haydara finirani ittani kay wonde mane tourmo tan wone wona almuudo ala ɗum haydara finirani mataw ko en hawni tan ko Allah subahanahu wa taala wiya ko fa'tabiru ya ulil absar e neɗɗo daima no foti tagsaade ngannduɗaa haa jooni e ɗeeɗo geɗe e anndi to ɗum ɗo annda ɗum ɗo ko ballal wonande juulɓe. E ceerno Sada, haqiiqa a weltanama mbiyete aan ɗum ɗo miijo ƴettuɗaa ɗo henndu ngoo haa mbatɗa ɗum ɗo aɗa jangginir ni jiiɗaa ɗum ko safale ɓe tan e sarkulleɓe mbaɗ ɗum enen en mbaɗaani ɗum mbaɗɗaa noon walla alaa a anndu tan ɗum ɗo ɓuri foftinde e sukaaɓe ɓe kadi ɓuri wallude sukaaɓe ɓe mbaɗɗa ɗum inchallah. Eyi machallah, min kam bidayam ne puɗi ɗum jangginde gadi tan jangginde ko almuu yaldotoɓe e ndeer heen noon han kadi saha fof mi daña almuuɗo koɗo saha fof mi daña almuuɗo koɗo haa tan ha ɗum man kadi ɓurmi reerude hanganndi ko waɗi koye almuuɗo koɗo nde tawno on ɓuri jogaade wune e jeltoɗo jeltoɗo so a ƴiwi jalaadi ne waɗi tano feewi jom mo 7 heures haa 9 heures ewa arta janngal seeɗa yeeloo kadi 11 heures midi heewi tanpere ñaajumo Allah subahanahu wa taala min kam yo Allah wallan tan min daña ngannda almuɗo hoɗoɓe wadde ɗon alhamdulillahi Allah jaamin duwako machallah sa fo kam nen daña almuɗo koɗo alhamdulillah kadi en suuri hen kadi yiyama kadi noon kadi yo seydi Ndiatcha machallah ɗo gari a weltanama no feewi mbima yo Allah wallu yo Allah sellin sembina inchallah eɗen toso dow hankkadi waktu mbaɗen si woɗɗude a haalino wonde kala juulɗo ko sunniyanke e pawɗa hen wonde ganduɗa hoorema kadi aɗa askitino wonde tijjanije ɗon kadi emin jinno famde mbiyete tijjani e kañum ko inde e nder diine islam he walla ala ko neɗɗo tan wela wiide hoore mum tijjani yanke inchallah walla ala ene golla ko sunniyankoɓe gollata inchallah. Salminama a juurama. Eyi machallah, ne tijjaniye ɗum ko chekh tijjani radiallahu taala anhu tawno kanko woni khatimul awliya kanko e addi lawol ngol waɗi ngal o wiyde ko chekh tijjani hankkadi noon sodor yawni tan mbiya ka tijjani ka tan famama an ka durdo ka tijjani hankkadi ka tijjani ka famama an kam ka durdo ka jaggude lawol chekh tijjani radiallahu anhu. Eyi machallah ceerno ceerno Sada Ndiatcha, hay minen waktu amin futoro nana yono fandima inchallah mi acca ɗo tan minne namde battiniɗe min hankkadi min mbaɗomi yalta ligne inchallah sa hawna hema ceerno Moukhtar li jokkit inchallah a weltanama noon no feewi yo Allah yoɓ moƴƴere inchallah. Eyi machallah ceerno men ceerno Sada Ndiatcha, salminama kadi a weltanama machallah. Eyi ko ɗum addani on jokku fawde hen ndeɗon inde woni tijjaniyankoɓe wonde ko ñemtinde oɗon ceernoaji biyeteɗe ceerno ceerno Cheikh Tidiane Cheikh Ahmed Tidiane. Eyi kadi a wonko pawɗa hen joni noon le mbiɗa ko khatimul awliya mbiyete ɗon so neɗɗo namdimama ɗon hol dalilu ma e ngol ɗon konngol mbiyete aɗa wawi dañande ɗum saabu eɗen gandi annabi men Mouhammad sallallahu alayhi wa sallam ko Allah wima khatimul anbiya e al Qur'an. Eyi joni noon mbiyete ɗone kadi konngol ma ngol ɗon aɗa wawi dañande ɗum dalil inchallah. Eyi so ɗum yawti ceerno cerkar inchallah mi adda namde battidiɗe jaabol namdo gotol hay diwa meta jamon namdo ngal namdiɗa holko chekh tijjani wonire khatimul awliya aɗa andi waliyaɓe ene godno joom laaɓi ene godno gi ko adi chekh tijjani radiallahu anhu sabu sababu kanko hoorema o wirdi laaɓi kewɗi caggal ɗum nde Allah hokkimo ngollu lawol nde ga ala fo lawol garwol ganda hawi caggal lawol chekh tijjani radiallahu anhu ko ɗum waɗimo ganda woni khatimul awliya. Ceerno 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 Sada Ndiatcha, namdal battinigal e yam hawnaki ceerno Moukhtar Ly so ari sa arti futuru ma on jokku inchallah. E kadi hol wasiya ma ganduɗa hoorema e julɓe ha tengti e fulɓe ha tengti e Afrique naaɓe enen ɓeeɗo hodduɓe leyɗele men ɗeɗo no mbaɗen jiidude en mbaɗen ɓallodirde
Allah horma eno baadin hakkunde on wayani nanda horma gor fuf nanda horma ronkani halde e goddo ko boni ronkani wiide e goddo ko boni sabran nanda horma edo tumni do e to tumni to e hol yande ma hen nanda horma hol wasima hen kadi ha yinde dento de ngel inshallah salmina ma juram hada assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh allahumma salli ala muhammadin wa sallim الحمد لله رب العالمين شرنا سعد بسم الله ما ستوي على فريق ان شاء الله يا رسول الله من راسين بسم الله باي نجري ان شاء الله دونك غارتن تن نام دال غالا سكيتو نام دا ديما كو اديوم اد نام دال ما باتيني غال مي اري هن كون مسكو ما تو افاماني نام دال غال ان شاء الله ربي مي اختر ما هن جوي شرنا شر سعد نام دال فاي غال هن كو ادن دي الحمد لله ان ففكن فولبي كن جولبي غندار ما ييدبي دين ييدبي الله ييدبي نلال ييدبي موجوبي غندا هورما ففنن هن jon non Allah fikiri ni tan be mbi ko sunniyan ko be mbi ko sufiyan ko be ko nandi hen jon non ganda horema holko addi dedo pecc holko addi pecc de e mbere yimbe be kadi Allah tabaaraka taala wiina en yen nangudir e ganda horema dutti nangene buggul gorul basen fecciade holko hadi en wadde rutta ton tare en do jon en peccima holko addi pecc de neko wadde holko kadi en kadi ruttaade e to Allah wi'en jagguro ha mbaawi rendude inshallah ay mashallah namnal ma dimgal ko faake no julu fecci hanmi e Allah subhanahu wa ta'ala yuhu wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu e sikki ala suyama buggul Allah ko diini Allah fiti diim fuf yo ngon e buggul gotul won diin l'islam en fu yengon julbe en fuf yen ngon julu dum dabbe en fu yen ngon julbe wa amma non ko heddi be ngon ganda haajimbe ngaskirno wonde ko sunnen ko walla be mbi ganda ko wahhabi en ko walla be mbi o tijani en ko walla be mbi ko jama'atu tabligh walla be mbi ganda ha joni ta en he pelle e gede fof ko gede ganduda ko jolde garbe tan e men kono kam haqiqa tan ko woni hadaf en fof ken jube ken sunnen ko be e heddi ko non gorfu faran jaggande goddo e tikire bonde ha wi'a kayim bu wonde lawol pewal e mashallah namdal tabal namdal bangal faidu fi haqiqatan e julbe hande ha tende fulbe wallahi qur'anu bonndirbe sababu ne ganda dido ganda ha joni labi walla deede pecci qur'anu bonndir ha cisiri walla ha kurundir walla ha ngaybundir ala tono di islam yemirani julbe ngaybundir e julni julbe yemirani ngaybundir Allah subhanahu wa ta'ala وين قال الله إن المؤمنون إخوتهم أريونهم فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون أريونهم يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم ولا نساء من نساء عسى أن يكونوا خيرا منهن ولا تلمزوا أنفسهم إلى آخر الآية ذكر الجبل إن ودنا لكم يتن كنقول الله سبحانه وتعالى كنقول النبي صلى الله عليه وسلم نهانرني ganda ha joni no fori ganda yitnir njitnan to wala to ala tonyange ala ay bindi ala ay guddum e tawno sa yiri gonga tan tay ko nasi njidden tan addi nasi tay njidda labbe musidma redo halat halu sese lamde raw Allah wi ne labbi ha faam ko njidda halu to ngay bundirani son nandiri mu yi son nandiran to kam on cetaande bang ganda berde banto on cetaane to on dilli ay Allah yimiran dinisa Allah yimiran yimbi chief alhamdulillah rabbil alamin e mashallah e no o yata li hatande o namdino mama ayino cheikh tizani kanyum woni wali mo ganduda kanyum wali battinido e o namdino mama so tawi ada way dañan dem ruttorde e sada way addande mo dum ruttorde ruttorde ne woni enen Allah subhanahu wa ta'ala wi so tawi en lurundiri en dukkite alqur'ana e sunna e wa adani men misala ko Allah subhanahu wa ta'ala wi ne laade men sallallahu alayhi wa sallam kanyum woni annabi battindido ay do ko misala mo adan ma alquran wonden annabi widema cheikh tidiani wi ko kanyum woni manam wali sakitido eden gandi cheikh tidiani won ko kongol gol o halanno on e mira nana kam odon kala dum hay sinno mi yaani dum windi wonde o wi kala ko haalani on yon beddum e deftere e sharia madon mi dana sharia woni sunna nabi sallallahu alaihi wasallam son tawi ton jaggon son tawani ton goppon wadde non cheikh sulaiman rasin basum ko do o namdima bel en jogi ruttorde inshallah e ma sha Allah cheikh mustafa sidi li
تو أمان تو بانج القرآن نص القرآن صراحة تو نص اللاب بينينو وان دينغان داكم قواني خاتم الأولياء على ميان ونص القرآن ميان عن حديث النبي صلى الله عليه وسلم كونهم فدكو ويني دسر جواهر المعاني كم قوانين خاتم الأولياء شيء ما شاء الله كرم من كرم مختار سيد ياسمين همجور عمه ما عبلتنا ما شاء الله منه هذه فليتفضل بسم الله إن شاء الله إن شاء الله كرم سعادة فلمنا مجوراني ثم فامي أنا جبعاني أقوم بناني ونكو كنغل نغل أوي نغل بيا نغل واند أوي ستا يو أحالي ويام أوي هوني yo on batum mizane e ganduda e sharia son tawi en hawri jaggon so hawrano goppon ana gongdinan dum aman to kala wonne shafiyana jalla an wi e kalko njidon bur addi ton hawre lawol allah subhanahu wa ta'ala hawre de hawre sunna nabi sallallahu alaihi wasallam jagge to en ludum go pew dum don kam mi yani en nassa fi en nassa hadi wadi andu mi yandu en nassa ganda haaji e deftere njiwi de ko kongol tawde mi yiyani mi waago ndi kadi mi waa fennude de tawno gandal en yaaji ko bahru net non ko won tan de ngedda ko nden tan bawda halde ha ngedani fo wa halde wa andide eh ma sha Allah tan qur'an ko hala Allah subhanahu wa ta'ala e hadithaay fi ko hala annabi sallallahu alaihi wasallam sin ewi fuddo e islam qur'an de arnde tafsir yi ngodaani kon alhamdulillah jon tafasiruji en kewi wat dum ganda fa andube bulni e der koyngal e der koymun ha mbay wadi tafasiruji celludi e ko non ne kadi shaytu jani radiyallahu anhu bulnuri e der qur'an o bulni e der kadi hadisaji haw ganda way wadde goddo lawo o mahirum e ganda haaji en sunna annabi sallallahu alaihi wasallam e cerno saada en guddi galdo damal en guddi dum payen bangi goddo en tardudi en tawno waktu webani en ci njettaaki haala laawol gol ko waliyagal makko gal inshallah ko gal don kalano den wonde kanko woni wali cakkitido wali arata sagal makko e agirlimo wonda tawane dum sunna atawane dum alqur'ana e kono mal gresa ada jabi dum wadde en njehene yeso inshallah ba fen tardudi inshallah ci rasada Allah halnimo gonga e ko njida ko dum jabata kadi a jabani a gongina nan hakkundo e neddo kam ko yiyani nani hanno kam jogade hen position malgré so ala hen position e joni min mi rutti to seeda tan e nam e jaabul ma gongu nan do ojom batindido oya wonde ala do jiida walla ala do jiida qur'an halidum ala do jiida hadith annabi sallallahu alaihi wasallam halidum te dinul islam mahi koy de do gede didi qur'an e sunna woni alquran woni hadith so tawi yakato non ha pari fuddo jeewoyre goddum e dido caldi didi a yiyan dum ton e te kadi ada gumi dum don ada jabi e holko jamnuma ko sernoma hali andube ma mujjibe ma be jagguda be woni mujjibe e serambe ma kali tan a jabi ko dum jamnuma kono a yiyani Allah wi non a yiyani annabi jo wi non e do ko namdal fewde maada alhamdulillah e namdal didabal fewde e maada cerno saada tijani yankobe ha hande ko koy der tariqati zani jahatin e won ko woni ton ene wiye juurogol musibbe juurbe ene fo de gande annabi sallallahu alaihi wasallam yamiriyan ja juuro eden juurodiren enen musibbe juurbe e der lawol he ene jeya ton ko wiyete e shartiyeji modon a juurota ko musiddo ma juuldo goddo mo wana tijani yanke e on fawi hen ngam beydi torade inshallah joni no goldo kongol ngam beedi torade oto juuro e musiddo ma juuro ngam beedi torade mele dum do ene jogi koyngal ene jogi asli ruttorde e der annabi sunna annabi sallallahu alaihi wasallam feccuri julbe be wiire de do haralde odon jogi durwa juurade de ga haralde julbe e onon julbe be ga on gala durwa juuro yar de ga haralde julbe mele dum don jogi ruttorde sunna annabi sallallahu alaihi wasallam tafaddal inshallah mashallah النبي صلى الله عليه وسلم كنت نحيتكم عن زيارة القبور فزوروها يهدي عن جور يا لقبري جهي جور دي قبري قلوكم قول سمي يجتاني فعلو نفسه أي يهو غندها جوني يمري
yo neddo juuroye o haalini juura qabri jonum jehen juuroyaade qabri sabu qabri ene siftinne laahar wa amma non e juuroyaade musiddo mum dum qur'aana jangiri neddo fuf e on non siratul rahim ko huune jangane jukku andam huune jangane wa amma non shafi'a radiyallahu anhu wi ngana tijane ke juurota ko mona tijane ke e ma sha Allah cerno saada mi sikko faami namdalam galde ko na ha hande a arani hen e kadi waktu onon ya waktu onon ya inshallah mballondiren tan so tayi namdal ari hen garani hen direct e ko ziar beeditraade de ko namdi maami bele wondo annabi hadi dum julbe be bel en jogi rutorde e diine annabi sallallahu alaihi wasallam daldi eno wala aya alquran feccude julbe be wi'e be do julbe be gala durwa juraade julbe be ngam beeditraade be eden gandu ko Allah beydata neddo goddo be tas ko wona sona Allah joni ko do namdi beden jogi rutorde hadith wala aya alquran la asli fa ummade annabi sallallahu alaihi wasallam so tawi tan ala kadi labana yimbe reedi benen bangi goddo basen tardude e so tiyana radiyallahu ta'ala anhu um wadi sabbi mo ngamba tijiyane nge juuru ta ko mo wana tijiyane nge taw juurgol istimdad amma yaade joom e yanayse wala jam wala jamalum non berni wala gelbanu ala arjahi jomi kono wona jorgo istimdad e ibn ko shaddi jilaw shafiyan radiyallahu ta'ala anhu e ma sha Allah sami do kam so tawi en pami do kadi rutorde ala e no namdal ngalto wayni tan ko cerno hali e on jondukini me hen insha Allah jazakum Allah anna khaira ya Allah mo jere mi adda namdalam go e ma sha Allah min jondukini tan e ko cerna jo hali ko min jondikini alhamdulillah e kango wiire ko Cheikh Tijani radiyallahu anhu wana he woni tariqa Cheikh Tijani ala kam ko Cheikh Tijani o wiete tawno tariqaaji ngorno saji Abdul Qadir Sheilani adibi on fu ngorno kango non o wiire ron ganda ha joni ko Cheikh Tijani radiyallahu anhu wa tariqo wiya tariqa Cheikh Tijani radiyallahu anhu anna wa amata bangi fimde sellunde o jogi Allah subhanahu wa ta'ala ko fimde sellunde ko diini enke sunne enke haqiqatin kellu ko maliki enke alhamdulillah adi fodan namdi do henno to bangal Cheikh Tijani en diwino nana seeda kanko eden gandi tariqa Tijani ko tariqa makko ko tariqa makko ko tariqa bi Tijani ko henno woni eden jidi andude aqida makko kanko hol aqida mo jogi inshallah rabbi e d'accord o jogi ko aqida maliki yankobe simi fami dum jidda wiide e joni bele en jidi andru kanko Cheikh Tijani o qabdanno wala ala kanko o wadanno ko sadlo o qabdatano e aqida imam malik ko qabdanno kadi ko damal qabdu wade der mo wadda malik bele kanko Cheikh Tijani ko dono tumnino bele ma qabdanno wala ala o weltinanno joodi don mi rani non humtul haqiqatan kono qabdu kam ko hunde nde ganduɗa ko mandu sa waɗi juuma selli sa ɗaki juuman selli e machallah a heɓawi ɗon haqiqa celluɗo a heɓani noon ko selli wonde kanko o qabdanno e machallah mi woppuma ɗo namde tati tan après dental ngal uddete inchallah ma gadanal e Cheikh Ibrahima Niass kañum ko qabdannoɗo eyi te enen fof eɗen gandi ko qabdu woni goonga e bele Tijani yankoɓe woɓe ɓe qabdataɓe eɗen jiɗi andude tawde onon fof ndendi aqida onon ndendi dariqa holno ɗum wawiri wonde Tijani yankoɓe ene pecci e nder moɗon onon Tijani yankoɓe ɓegane qabda ɓega qabdata ɓe qabdataɓe te ko Tijani yankoɓe ene ñiña qabdugol te qabdoɓe ɓe ko Tijani yankoɓe ene jaɓi qabdugol enen jabi qabdugol ko sunna annabi sallallahu alaihi wasallam bele Cheikh Ibrahim kanko jetti dum ko Cheikh Tijani wala ala o jangu haa o andi ko qabdu woni goonga kambe ne riwtobe be holko be diwtiri bele be diwtiri dum wonde ko Cheikh Tijani qabdatano wala ala qabdu be jiiru dum ko be biira wahhabi yankobe don e jinno andu dum insha Allah rabbi e namdalam dirabal faati koy jigol Allah subhanahu wa ta'ala yiide dum e diido leydi gite mum deedo didi ko adi fof en eden biya subhanallah ey Tijani yankobe beedo wiyetebe ko nyafi yankobe abe gongdini Allah neddo ne yiidum de gite mum deedo didi dow diido leydi
dendangal tijjani yankobe gona nyafi yankobe ngongdi nani hunde ndedo ay ngongdi nani wonde Allah yiyata en yiyende e dow dido leydi enen jeddi dum dum do ne kadi eden jidi andude dum do ummi ko Cheikh Tidiane walla ala ko kambe nyafi onon nyafi yankobe ko onon tan e koye modon pewji dum walla ala ko gandal mabbe kambe yiddube gandal mabbe woni ko hebaani don Cheikh Tidiane haali dum walla windini dum walla ala ko Cheikh Ibrahim nyas kanyum gandal mudum hokki dum andude Allah en yo walla alka kanyum Allah hokki dum yide Allah e almu yinude almu mudum Allah ko hokkani Tidiane ko be heddibe yiddube be do henna kadi mi yidi andude lural modon hakkune modon do dal gal beydantumaami tan jafoda e won o jo goto mo diwmi e wiide ma lawol Cheikh Tidiane lawol o hokkama lawol taggal makko lawol gongul ala e kono non mi sikudo ka jumdo on laabi ngari taggal Cheikh Tidiane e cewdi ni biya anda won hen kar de ganduda nan do e Senegal eden fo eden gandi lawol Cheikh Tidiane adi lawol Mauritanie lawol Cheikh Tidiane adi lawol Tchanaba lawol Cheikh Tidiane adi lawol Layen wadde non ido laabi fof ko caggal Cheikh Tidiane te beede fof ko hokkaabe ko yamiraabe e mi anda Tchanaba kono kam Layen be ko limamullahi ko yamira ko hokka Cheikh odo Ahmadou Bamba ko hokka e wadde non to Cheikh Tidiane wi lawol ala caggal mudum hay goto goddo hakkata ko caggal makko e dum don kadi laabi ngari caggal makko te benan kadi ene pibe anne no pibirdon anneni ene jabi lawol ala burgol mojjuro lawol mabbe gol wadde non ene mojji tan kala gaddudo lawol mudum rutto yimbe alqur'ana e sunna adda yaton asli lawol mum gol holla kadi lawol mu buri kala lawol e der sunna e alqur'ana e do ko namdal faade maada après mu dir dental gal jazakumullahu anna khaira seydi ndiaci wa amatu bangi e qabdu e sadul ngongo luural ko wayn Allah bangi defte e dinon e tiyene ko be en pecci won hen ko buri hewde hen o sadulobe kon kadi e shobramnes ko qabdo e burjoti ko bindimo ko e wadi mo qabdu de fodde ko non nani tammi o wi sunne du yeri mo ganda hadis e lohru han en addi sadru yu'addan mo en daw hokku dum en daw dum en ala kulli hal en hale kan kam mo qabdu fi ko defte o yidum e fiti ko defte o yidum ganda wa abbi hen e heddi be non keddi tan en diro mbadi enne e mbalta mo sadru Masha Allah gandal makko hokkimo andude qabdugol Masha Allah bismillah mi wiino makko namde tati beydan ma en tan gotal inshallah mi uddira dental gal e labi di kala odi sa witti ma to dum wana labi nanda ham hol ko ngollal hol no mbadi ngam ma to wana labi ngam ma to ko inde tan no indeji joldi joni no wiite min ko mi el kayta en walla min ko mi bokku haram en ni walla min ko min dum do en ma to dum don ko dum don ari kon hay lawol shopijani ngol lawol ko lawol gotol wodi kongol wodala di non assalamu samaytum wa antum wa abakuma anzalallahu biha min sulban ngam wadatan inshallah e ngam ko non tan info ba jabdu hunde hunde wotere info gan bawa hadi saldadi hunde wotere kono kadi ittada kadi hunde ko gonga e yidi Allah ha ngam ko nasu qur'an harirum e dinne do Allah famina pama wala nonga famde ko nasu qur'an haade Allah kay eni ye ko nasu qur'an haade tono Allah wirnaaki ma kunna waaybi e ma sha Allah ceru muhtar fiidli ngal namdal namdal bangal faayide e wa amma do bangge jigur Allah dum do ko hunde de Cheikh Tidiane bi Allahu anhu e o jofino mo joforno haqiqatan ko Cheikh Ibrahim o joforno nane jawahil maani wonande baawu humtira dum nan hen nane jawahil maani o Cheikh Tidiane ene joforno o do Cheikh Ibrahim nes e ko mo joforno o do Cheikh Ibrahim nes alhamdulillah e mashallah ciarna saada e en bayrindirat do inshallah mo jurden tangal kono kam eden jinno kam andude e nasu qur'an mo biida ari wonde Allah ene yiyo eno jirtama de do jirata jiya Allah e do dido e leydi biida qur'an ari hen eden jinno kam andude aya alqur'an eden gandi kam Allah haale alqur'an wi gita baawa dum sedade e ko kanyum sey ndara giri kono gita baawa yidi dum
e an non a wi Allah addi hen alqur'ana wonde Allah ene yiyo e dow dido leydi eden jinno danje on don ayi alqur'ana ko adi eden gudda inshallah e aya qur'an mukalla wonde Allah wi la tubibu al-afsar idrak idrak shufu hettata yani yiyata ko la tubiku hettata al-afsar ji o huwa kan hono yibidik mu hetta ndo hen ndo on o dalilin jogirin Allah yiyata kona e min jogimi dalil wonde Allah yiyo allawi huwa al-awwal wal-akhir wal-zahir zahir huwa pendo ko feni non en yiyo e do kadi mi andinma kadi a anda lawol murid ene jogi ko lawol abe jogi wirdu mo be mirdar se cheikh ahmed bamba bi yindira na laada sallallahu alaihi wasallam sa anda na rutto e khasaid mako ma taw dum ton e murid ko lawol e lawol murid ko lawol te won mo amon ton wadi ni jimul ko faate ahmed zani e cheikh abdul khadir jeylan e ben ko nokka ko e kanko dokkal mako gal comme na cheikh tidiane halir wi a Abdul Qadir Jeylan koygal mum gotal fawno e dow balabe kala wali kanyum hore mudum Cheikh Tidiane koyde makko dido fawé dow balabe kala wali e Cheikh Ahmed Bam nan wayon goldol jimol e murid ko lawol chanaba ar wayu ko lawol kono non be alamim yiandu bi ko be nerada be ji e laen be kay ndiwi jogade lawol tawde ko kamme ko nelale hore mum be nokka ko be nelabe baylay wi nako ya masharal jinni wal ins inni rasulullah ilaykum kambe gol ko gol be jogi nana winda daft mabbe jazakumullahu khairan kumullahu khairan cerno saada o to wi minen ala wi dendangal julbe aduna o pop ene kawri Allah yeta ko ndido aduna so ananya siyankobe do min tijani ankobe pop hamin ndako ndirido inshallah dum non jazakumullahu khairan kadi aya makala do dum don firtani Allah ne yiwo Allah wi kanyum woni cuudido kanyum woni penjo joni holno nangirta penjo nga pa cuudido to tawi ka wi ko penjo adi yamo kanko woni cuudido kadi ay do wana darido dum non mi dalduma yimbe be inshallah rabbi jazakumullahu anna khaira assalamu alaikum rahmatullahi wa arba'ina sunna wa sufiya charmina mon jaw nyaaga wadam beltnam charmina cheikh mukhtar li ahna charno sulaiman basuwen Cheikh Moussa Sowen renngo foran salmina ma ko bal ko alda e faltade alhamdulillah beltima emission yalla wadena jaw yalla wadena majjere mudum alhamdulillah cheikh na jodo e bitado kadi min salmina mun jir mom e wado joni go bangi biter yerta Allah do wona e men tan dum don fuddi sabune Moussa alayhi salatu wassalam winan ya Allah ne an andi holo dum wori Allah azza wa jalla wi ko kanko yotta ko kono yaani yo Musa ndar hayre de so ndari hayre de fello go so nyibi do on sa Musa alayhi salatu wa salam wa wayidam kono non de jomiraado tabaaraku wa ta'ala ne feñene fello go seeda tan e feñande enen ko en ganna dum wori hayre de laatini ko monnyaade de daati Musa annabaajo annabaajo Allah de mbiimi ko annabaajo Allah ne laado Allah yani fekkori ne ummi de kañum hooru mu jebbili andi kam Allah yiyata ko sono onon non darima do joni mbi Allah ne yiyo don gadda do ta'wilaji mon biyande wonde Allah azza wa jalla wi wonde huwal awwal don dalli noro don dum firti huwal awwal huwal akhir waz zahir wal ba'in dum firti Allah ne yiyo do e odo adata ko dum firtata de do ayatul qur'an subhanallah batte hakillaaje koy mon seram je won ko kalton ko dum do modon joodi ma fuuta duubi ujunnaaje ko islam are meden meedan nan di kongul sona onon handene naddo dum do nyasen batton haldi do alaaji batte hakillaaje koy mon tafsirobe fuuta be fo jabataado de pagaayuji dido chaakaneje naate der fuuta be meeda jabdu dum do ne naate der mabbe on joonon jilloye der jolfu tanon batti jettude ayat qur'an on bakhlis Allah yiyata ko yiyata ko ba dum addu do yid Allah wi ko yitere wa dum yide biya an faccirano belirdaani barakallahu fikum min beltini won assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh sharu sad mi salminima kadi ajaram kon gardado kadi yewtide bandirabe julbe ko ay min premier namdal ngal namdo mami ko mbele ada andi holko woni
نظرية وحدة الوجود اسكا عندي والكون وحدة الوجود اسكا وحدة الوجود ان دقي الاسلام اسكا نت ان وايد منكم جولو جولو وان هتشيت قبلة كجو يعني غسكو بيو اشهد ان لا اله الا الله ندفو بل اتشو بلو لازمازي وزيفاجي بلو استغفار بلو صلوات على النبي rutto jogo fimde wahad sul wujud est ce dum dona way wonde dum ko premier namdalam assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh fi al sunni wa sunni wal chalna mon jiro na ga dum sharte na ga jiro sini do dum rade ba da sanga la sala to kel ba hayti dum sheikh no sheikh muhtar li ay allah raju dum jiddu den har ya no sada tan na ma jiro man ya ga do min namdalam ma da ko yalla na mirin jugi ko fati salatul fati yama ko hamdul bakri addu dum yama kadi ko jippi ko cheikh tidiay ana wadi lura de nbi ko hamdul bakri kalwi dati kalwo dubi chapanay adda dum wona kaytil wala wona alu kire de nbi cheikh tidiay wadi di dakna nan hen o dum ha urti chuti e bandirabe o don nyaaga sab allah kala mon je gaddu de namdal faade cherno saada yo wad hen enna o faama ko namdal woni don namdalam gongal namdalam gongal koy ko derna haala maada ka to viida wonde laawul gongol alaado o ko murid ko woni murid wona laawu est ko murid ko laawul wala laawu namdalam insha Allah ay namdalam dimmi wal kadi ko tanaqudat ay tanaqud mbimi tan naqudatuji gonɗi e ɗariga tu tijaniya lawol tijaniya ene waɗi tan naqudat tan naqudat wiyede salatul fati jippi ko Muhammadul Bikri jippina ko e muɗum malaika jippini kadi chef tijaniya wiide ɗum kadi ko nelaɗo totti ɗum kadi nelaɗo kadi totti ɗum nelaɗo o totti ɗum ɗum te nda o wi ko kanko ɓuuri waliyaɓe fof koye ngal makko noon fawe mumen te nda kanko seko tijjani o ala salatu allah nabi o wonti ko omo yaha omo ƴettoya omo waɗa intihal salatu allah nabi o ganduɗa ko Mamadou Bikri Dieyno eyyi sokh Moutar Seydou Ly ɗum ɗo tampine hen hoore ma ɓe ngala hen delli hande ɓe ngala hen janggo hay mo wona juulɗo mi haalanike islam hay chrétien sa namdu allah yewima ko impossible awa wiide je hono kamɓe ɓe natirɗo hande e ɗiɗo Ibrahima Niasse e pepinele Ibrahima Niasse mbiyeɗo allah ni yo ɓeɗon ne kan ɓeɗo bidiyankoɓe ɓe sirkiyankoɓe musriken ko kamɓe gaccirano ɓe gaccirani noon bidiyanke ha aduna firto wiyata kene dagna ko harmi wiyata kene dagna ko allah dagnani wiyata kene haala ko allah haalani nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam haalani annabaɓe jippiɓe leydi allah ɗi fof meeɗaɗa ɗo haala ɗiɗo konngude bonɗe sora kamɓe ɓeɗo ñasiyankoɓe e ɓeɗo ɓiɓɓe fuutankoɓe natɓe hande e ñasiyankoɓe mbino kaange kaangama ni mbino kaange ne heddiɓe ɓe mbawi yiide allah annabaɓe allah ɓuuriɓe capacité laaɓi temedere jiyani allah annabaɓe pop noon no fotiri noon meeɗa yiide allah e guitere muɗum anana ko hadis fo filla hanira sallam yiidiri allah gasagas guite meeɗa yiyeede sokh Moutar Ly ɓeɗo ko ɗayɓe sonnaɓe ɗayne rendo ɓe ko ɗayɓe min kam bidiyanke kam mi ala hen nekoas wala namdal ni faada bidiyanke assalamu aleykum wa rahmatullah allah waɗa nen eyyi jafoɗum en tanguiri feere Moutar Ly mi artima ha joni to banggue namdal huwal awwal wal akhir wal dahir eyyi noon koye dalilaji towata kay fof nani awwal nani hen akhir hen dahir nani ko peño eyyi no feeri wadde fiti joomum en jogui dalil ɗo tumni wonde ganduɗa allah subahanahu wa taala en yiyo est ce que kadi ceerno Sada est ce que aɗa gonɗini est ce que aɗa gonɗini wonde nelaɗo sallallah alayhi wa sallam est ce que aɗa gonɗini wonde Ahmadou Tidiani tawi ko Tidiani yi nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam est ce que aɗa gonɗini oɗon ru'ya est ce que an aɗa gonɗini ɗum saabu jomiraɗo subahanahu wa taala wino wama muhammadun illa rasulun qad halat bada audu billahi min alshaitani rajim wama muhammadun illa rasulun qad halat min qablihi rrusul afa in mata aw qutila inqalabtum ala aqabikum waman yanqalib ala aqibayhi falan yadura allaha shay'a wa sayajzi llahu alshakirin eɗen gandi oɗo aya firti ko nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam ko jahowo ko ɓennowo
nala jomiraado wi innaka mayitun wa innahum mayitun o inna la sallallahu alaihi wasallam an kam mayo kambe ko be mayobe joni non su jomiraado wi nala sallallahu alaihi wasallam mayi benni seku tijani ari wi kanyum en yi nala do non boy aduna he bennani an kam joni hol makharaj mun jogi da hen est ce a woppat ko jomiraado haali ko ngomna seku tijani mbasa gong en to ko jomiraado haali ko hol hen ko woni makharaj ma ay joni ko gedel gotel tan ma gongni Allah wala gongna Cheikh Tidiane joni non fal hemu gongnta don a jaram ay ma sha Allah Cheikh Radio yidi wallu rebi wala nasaya Qur'an ay tono ande Musa ni wirno de den ko fana wonno tagaldu ma arti baqaw no diftire wonno arti baqaw e non ko no tigi wadde juldo la budda gara e fana on sa hanga sa e baqaw sa den ngallo gedal an ala manki ta ha joni ey mashallah chernajo gedde fuf ene ngari kono buri geccude ko shaftu ya radiyallahu ta'ala anhu ko na disadu fatihe fuddino windiri e jawahir maani Cheikh Tidiane kadi ko wi wonde Cheikh Tidiane ko wi wonde e woron juro waliyabe Allah juro gol barki dabbude barke mare waliyabe Allah ngala barke jodi mare Cheikh Tidiane ko jeddudo waliyabe wodo be kanyum en ngala barke dum ko go'o est ce que barke o wana e Allah ummoto est ce que Cheikh Tidiane kanyum ene jogi barke tan e pos mum ne wada livrer ne totta e est ce que Cheikh Tidiane andi mahi ya barke hono wayata est ce que Cheikh Tidiane ko wiyata so do mbirda yon ngamnu dum yeso kanyum yeso woni yeso o don jappilo e makko annore o don dabba e makko barke est ce que nelaado sallallahu alaihi wasallam halino hala mbaka non ان الله صلى الله عليه وسلم ده اللي وينوكو ان تعبد الله كانك تراه فان لم تكن تراه فانه يراك ان الله صلى الله عليه وسلم وين كو سدن جولا جومراد سبحانه وتعالى كو كنيم ني يسو من سا جنجي فاريا ساوي الحمد لله جومراد ويا ماتشدام يتي كم رب العالمين حال جومراد ان حال فاتيا اي سكتي جان هولكو وادي ان ادى هورمو ها يسو دون ريوات الله ويا يو امن دون يو وادي دون nanda dum ngal fati murid wallahi hakitan anda murid maran bi inde mon nan inde tan muriden laen do laen be laen kono no law shafiya woni law li mi anda be murid be no woni walla ala ngam hebe ngam ngandam sey cena ya ngam musiki a heda ki bidaya hala walla bidaya na wal namde cerno sulivan basum woni julo hadum furwadu ay ngam fuddima a fuddima ganda ha joni hirane ma e umnon ko umno woni ko ganda ha joni ko buri bonde mu fo buri bonde neddo biyaata sunne ngen do sada kadi a handi do diido bi haadi yoro dum do fonda addu ko namdal ma ko an ganda da ho gaybinaare jennoji tan hulbini fe ngam wonde mo sunne ngi hadira la fuddi so way njaham e ngune a kerenje buri mo djiti e won do jimi biida am bida am ada yonni ada yondini ada hennisi e sheikh ada yondini e sheikh ankam ko sheikh yonat ma wala ko dalilaji qur'anan jonat ma antan ko qur'an yanke antan ko qur'an yanke pourquoi awawa danje dalilaji qur'an wala dalilaji sunna tawde be kaltabe kanyum en ngala la wolti jani mbi ko kanyum en jida la wolti jani nangata la wolti jani an non ada yidi rokkude be dalilaji e qur'an e sunna habe bawa artude lawol tijani donc wadde so tawi an a jangi qur'an ha areni ada jangina neddo goddo halam ma hunde taw ko duldi qur'an biya a yonama dum taw an a jewoyta mbele halam ko ka lutundirane qur'an biya tan halam ko ka yonima est ce dum do dum do est ce dum do ko ene wawi yaade e neddo biyeteedo ko jangudo dondi do qur'ana jangino dum non a jaram min kam mi darsin do namdam de won wadde kadi ene ngara inshallah barakallahu fina fika a jaram non cheno sada a jaram non feewi ko ngarda do ko ko non heddi ko mbedo wasi ma tan jidel gotel an kam ad andi ko woni shirkuji billah kala mai qur'ana ad andi ko woni wattere station ada andi kadi lette neddo mayo do shirkuji billah mbada kadi mu qarana mbi sikini mbeda yakorini ma taw wadi no gila ko boy hakkunde lawol tijjani qur'an yewa kadi lawol tijjani gol so shirkuji billah ngala hen
ƴewa sa famata hen sirkuji billah ndenoda parce que mayde sirkuji billah ada andi ko jomirado wi hen so neddo maye sirkuji billah ko jahannama tan woni janji mudum ay dum don kadi batten hen haqqillaaji enen fo ƴewet goto men kala do woni no biida ni kala ko lawol ngol noddi to kam yo ƴew kam tawa dewal Allah ngal rewrata ngal kam tawa sirkuji billah ngala hen ay sona dum so jomum mayi edam modi Allah ay ko mbiyata ko so jomum mayi tan mayi so tawi tan jomum mayi yo andu mayi boram yal dande en hen ay dum non ciano sada jaram barakallahu fina fik yalla ren en yalla dandu en bone majjere majjere sirkuji billah e bidaji yalla yaltin en hen so tawi ko kala men gondo hen yalla yaltin dum Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba. Eh janam ni mi hanna do namde de gire hewan no fi. Eh cernaaji ma sha Allah wetam kuna adan namdal goto tan bur famnaare kono so woni o joju dan taw hewan fa ido jon kum poddo jangunuri kadi bur jogi kadi kum poddo yurdo hel gel ba no fofu nan non jolir non adan nando goto tan be fofu ina wa hawru insha Allah. Ko era bikinani e kullu nafsin za'iqatu mawt dendangal fitan ko maye ko dum wadi ganda haaje ni e onana e oro na sura ma muhammadu ila akhir ayat ko heddi ko yuti e shatiyani de Allah ko wi koydul ngal ganda ngol hoji annabi sallallahu alaihi wasallam aha mur gooni sababun won annabi sallallahu alaihi wasallam wiino kala jiidumi ganda haajon e koydul e wayno yihamni e zaati sababun ngal seydan wawa amnan di haydar ciarno saada salmina ma jurama kono mi sikku afama en ci namdal ciarnaajo ngal takirda jabaare don ngal o wiyani ma Cheikh Tidiane wi hoydi nelaada sallallahu alaihi wasallam ala fo do Cheikh Tidiane addi wonde wi hoydi nelaada sallallahu alaihi wasallam ngati hadith kala do no hadith o halata ko koydudo nelaada sallallahu alaihi wasallam ene fay yoydu dum pinal ay pinal ngal non ay goto ala haqiqa bela do aduna wala ko lakara ay tayi odon jogi holdo Cheikh Tidiane wi kanyum de hoydi ne yi annabi sallallahu alaihi wasallam gaddon ay ma sha Allah halaka lutindana alquran quran ko hooni ganda fibeende en wadi non be Allah hokki ganda ha yin yastanbitunahu minhu en bay bulna de der hen non fiti e o a dani ne do bulna ni ma ganda ha bulna ni mama en der quran tawde gandal ma itaki tun a jaɓa tan ko ɓurnan ma fo sin ƴiwi en mbinnani tafasir uji ɗi mbay hewdi ni kam fof ko fof bangue gofo wonno firde quran te quran nde jippini tafasir uji tafsiraji garano ko nasu goto tan ganda haaji jippino e o juma onon juuti seeɗa o mikki heɗade ala kulli hal wa absimu bihablillahi jamian wala tafarraqu واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بين إيمانكم إخوانا أقول الله الدين الله سبحانه وتعالى أقول الله الدين الإسلام الدين الإسلام ويؤمن بها ينجلته وأما تبنك في الشاته ألا وانا تجيانك وانا تجيانك وانا تجيانك هاي بيقول وانا تجيانك ويبقى سنينك وانا تجيانك هاي بيقى فتر السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أستاذ بزوم أصل بنا بجورامو yalla moƴƴere ana Cheikh Mukhtar Ly barakallahu fina wa fikum ko ɗon an kadi ɗon an ɗon nde ɗo yewtere kadi comme no aada yaari ni barakallahu fina wa fikum on jarama ceerno Saada jafoɗa no fewi de on namdal gotal tan jejjinmi ɗo namdal toɓɓere nde ganduɗa emo himmude ɗo tawno ko hunde nde ganduɗa ko ana hoorema haalno ɗum eɗen jiɗten ha artuden ha hande beele an aɗa tabitini kan haala walla ala a tabitinani wonde so wiyama Tidiane yanke oto juuro goɗɗo mo wona Tidiane yanke gam ɓeydu serade ko an Tidiane yanke o ɓuuri goɗɗo mo wona Tidiane yanke e Allah beele konngol ma ngol ɗon aɗa ruttiti caggal walla ha hande aɗa tabitini konngol ngol inchallahu rabbi jafoɗa no fewi noon ko hunde nde jejjinnomi e ceerno Saada woni bone kay ɓulnade nde neɗɗo ko ɓulnoto ko foti wonde ko hunde jeeyande e diine wona hunde waɗde sirkuji billah ɓulnade dewal Allah taw ko sirkuji billah ɓoli ngoni hen aɗa andi ɗum ɗon ne hulɓini ɓolnade nde kay he goto o yeddata ɗum hay goto yeddata anduɓe ne ɓulno ene jogui istilah ene jogui istimbat eɗen gandi ɗum kay istihsan ɗum ɗon fo nantoon
yani ijtihad kono non woni bone kay ko mbada ijtihad wala mbada istinbat wala mbada istihsan wala mbada yani ijtihad taw ko shirkuji billah boli ngoni hen ay rawrudu Allah shirkuji billah ko dum kay woni ko jakni hen ko wad jom wada istinbat dum tan taw ko shirkuji billah boli woni e der lawol mum ko dum kay woni ko hulbini hen ko nabi sallallahu alaihi wasallam haddi honni he e fiti non wadde onon jeddu wadde melade wadde ene yo e koyde ha ndungu dun yennede chefu yani ngada joni hoyri melade ko ndungu gongdu wadde on jeddu wadde ko nela wi ngada ha joni kala jidum e koydul ngada ha joni wayri yidum ko pinalni assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh chairman mashallah dali al-musha ibrahim ka a jingidum fi mashallah wadde andi adi to ngeji gorin kasmen Allah ya yidon di boru wallahi non baddali a jingi don to nyeda e nokuji masha Allah wa jazakumullah khairan ya mudir tarna sada en jahani ton hay goto yaddani wonde nira salami hoyde min bi ko mbele wondo jogida to Sheikh Tidiane wi kanyum hoyi nira sallallahu alaihi wasallam mbele an wondo jogida wondo jiida ene winda Sheikh Tidiane wi min mi hoydi annabi sallallahu alaihi wasallam ko adi mo yema ya qadatan la manama o hun windindi wonde o yi nelal no sallallahu alaihi wasallam koydol nen windi jawahil maani hada hala nelal e hala Sheikh Tidiane wana gotum nelal so wi ene yi'e dum amin pamata hol Sheikh Tidiane non so wi yi nelal dum min pamata dum no min gog nis nelal ni min baata gog nis non Sheikh Tidiane sabu Sheikh Tidiane wana nelal e meden o wana annabi men non namde de en bayi joda do tan han ngarde fuf o sa jom kadi en duttu hadi podno wadde ho e den podi juulori kadi en podi wurdo kadi en podi jenginde raw fuf fondi inshallah e wa do kadi ha jam subha ki hidam fuf e on te den nagal en jibi hor jibi hon non e ngartini en e horto shirku won en der lawole non dimmi ngadana horto shirku won en der lawole e giddi lawondure bande e al gondin nelaadun sallallahu alaihi wasallam wi ene yee e koyrul ke suyama en wayen joom yimdun ko yaqata la manama al gondin non firisal gondi wadde ma meedo wadde neddo jiidu ma meedo wadde neddo ham e adun hema on koyru ma on meedo hoydude e nelaadun sallallahu alaihi wasallam ndek non shaytu yaa be la so wi hoydi nganda ha joni nelaadun sallallahu alaihi wasallam an tore anam dalil afrani du afutan jabbi jabra sababu ni nelado haari ngol kungol ti hay wana ha sidagal e ngayam tumago jazakumullahu anna khaira charno saada mi hedima o jowma battindi do inshallah non min bima jazakumullahu anna khaira ya allah mo jere ya allah kadi teddine ya allah teddine a jaraamo no sewi ma sha allah a humni adi kadi en jabani mo ganto ka janginow mojji inshallah so tay won namde cakkitiide arde do tan inshallah so arto yi tan ngartuda fo ngara hen jazakumullahu anna khaira barakallahu fina wa fikum wallahu anna khaira charna saada barakallahu fina wa fikum e ma sha allah e nana windi jawahir al maani ma sha allah e kon namde lam ngal cakkitino namdaade magal musiko arane magal taw ngal ton e amedi no wiide sa yi tijjani en ko be mbiyama oto njuro goddo mo wona tijjani en ke ngam beedi tarade ko kambe buri dum e Allah e ngal do kongol gol mbino daano gol mbi mbele ara tabitini gol ha hande wala arutitima hen tagal assalamu alaikum wa rahmatullah alhiwa ala kulli sunna e sufia misalmini kalamu inde mo sanya ngal do dinga barangal barki en salmini kadi sernabe men sernabe ahlus sunna wal jamaa yobe en Allah bi nala sallallahu alaihi wasallam wi en salmini kadi jogi be njubudu fedde en salmini invite men oustaz ndiat en calmini Mohtar Ly et Souleyman Bassim do be émission o quoi vraiment min beltima wayino wayano et puis cherna jona kadi salminama weltunama kanyum ne daccude haajum me hammum arde notade invitation et passe de temps mum jabaade yimbe et sen laba kadi jolbe do en hono oustaz Hamidine Baro en wodbe quoi yo donc bandirabe yallo ken hirde to mudji amen ketti assalamu alaykum wa rahmatullah al hiwara kulli sunna e sufia on calminama jira ahibu bay mi salminima mi juurima an burmi do jippina o do o jode an kam ka an woni specialist ko faare bay nyas ar pamina min sele o do o jode wajo wi de wi Sheikh Tidiane
da hala do wonde Allah ni yende o jofino do en ko Ibrahima nyas ko war do ron mi ala non sey woni bindi mon kam dum do ne hala hen ni kam do en vraiment dum kam sa ma dépasse ko hmm de xamene hulbini hmm cheikh tijan zaman mo me zamanu baye no way wodo dirni hmm o wawi jofare ko baye dans le futur subhanallah arsan tay won jiida e defte monde capande jeedi defte rewindane de hmm wa salminama juram arsan yaltu tinu yaltu alhamdulillah wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala zalimin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa habibina wa shafiina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam وعلى آله الأخيار وأصحابه الأبرار والمهاجرين والأنصار والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين اللهم اجعلنا منهم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وارسلني والصوفي أنك المنام هيرا ما إجام يؤل ركء والدهن كوروا الله إكو جغو رويد أله يؤل جبنهن أنك المنام هاون قوام فتبارك الله أن كريم إمشيعون هين هون ñaawu Allah tabaaraku wa ta'ala ya Allah beedu kawrede beedu gondindere de taw ko sabbi Allah nafondere de taw ko sabbi Allah teskondere de taw ko sabbi Allah tan naftat nonno ma kana lillahi da mughtasal wa ma li ghayri Allah in qad amun fasal waddi kala ko wonir Allah fo duuma ko na Allah fo non ko lifugo jur ko fo koy tajje e hubde fay no ya Allah dam on saminaama on beltanaama tan badaade heno re ñaawu Allah tabaaraku wa ta'ala yo auto nil yo watta dum e mezanu hasanatuji di inshallah ta dagna no hen hadibe hen wuppe hen tamal fo yo Allah jarno inshallah entay do cherno tabarakallahu basum an salminum am bayri musad mo weltana mo salmina tay do ka dendi men cher muhtar li fo non nakadi ela jettana Allah badad invite cherno cherno sad an salminum eden juro mo bawdal an salminitam denangal fof en ko weltana don sedo ba jagdo woro numero ni to bangi to kalta affaire amu daka ngal sabu dum don kadi ko honde fando wadede sulini ko honde wande fayda fi ha tinti ala ngande ngeta ko fatabarakallah ko wadde wanda ko dañal wadi chalel dabaa dum sikki abakan kono kadi jalaare kadi adde dum kadi ko jowat dum ko jowar kadi adde jalaare itara non hayso won hikmaaji gonanno di henden en tawi joni ko heewi hen la major parti kam wona hikma joni kono ɓurede ko lowruji ga kam ga bange o ga mo ganduɗen ga par rapport e leede en gandi kam bange résultat jangguinowo wonko fada e mum wonko soyna e mum ko wiyete résultat te résultat o kadi no yawri foof avec le temps saabu suko on ne jogui gueɗe goɗɗe kadi baɗɗiɗum ha heewi ko wona jangdo tan e ɗum waɗi so tawi Allah newni won a dañi dumbir mbawa hen wonde ɗum eɗen gami on philosophie kadi zaman neɗɗo yahata koye zaman mi arta hen assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu jantan men hiwar sunno suufi bandiraɓon calminama juuram ñaganama Allah moƴƴoro ñagama tubaw won wiyatam ɓe cuwa cellaɗeɓe foof kon denɗam Mokhtar Ly Suleymane Racine Bassoumen Mbayram ɗo machallah noon calmini sen ceerno Hamdil Bar denɗam so Moussa Hammad denɗi Seydi Nour So en machallah e koɗo men invité o jacci machallah salminama juurama ñaganama Allah moƴƴere a weltanama kadi ne jaɓɗa notade bandiraɓe ma jaɓɗa kadi yewtude kadi fodde hakkem famirɗa hettama noon no fewi noon hettama no fewi de ene hawni tan yo Allah waɗannen jaam waɗen en nden ko yo Allah famminen ala kulli hal en gandi zaman noon yimɓe jadat hen sabu ko wiyete assagafa al amma ina waɗi piine dogoje aduna he ɗum sa wi kadi an aɗa yiɗi yaade a wi kadi nangue hanki ke ko guen tan lirata cumci ma a tardat e il faut nangue hanki nde haade ne muti ƴeewa nangue hanki nge jaada e mayre hoto cumci ma ufde yimɓe jata koye zaman hatta seydna cheikh am wiyanno yimɓeɓe yo mbat feere jaada e zaman men ɗo wiyete bi seydi zamanique sir wadde en paami neɗɗo yaadata koye zaman mum yaadata koye l'essentiel zaman mo jatta a wat feere tan gueɗe ɗiɗi ndenɗa hen beele hoto diina ma bonde hen walla hoto ma yaarude hen sifa mo ganduɗa wona jettaɗo wona sifa jettaɗo kono wadde feere kam ha waɗa amélioré gonkali ɗi guila e kutki ha e jangguinde ha gueɗe kewɗe
ɗum hannde ko zaman o addiri noon neɗɗo aɗa yaade zamanu tawa kadi a bonnani kadi ko kuccamma sabu la budda kadi an jakuna basiran bi zamani hi ay muɓɓiran ala sha'ani hi wadde il faut jogoɗa yiyande jogoɗa vision zaman sono yaaha ina taggi to a yaadata mum ko ɗum woni tawa kadi ko jahra ko aɗa jogdi aɗa yaade diine ma aɗa yaade ndimagu ma e ɗo ɗum mbasa hirde ladde mbasa hirde ladde tawa eɗen gandi hatta hatta eɗo zaman Abdoullah ibnu eɗo fatabarakallah Umar ibnu Abdul Aziz eɗen gandi waktuji mabɓe kamɓe ndeno aɓe sahani aɓe ɓeydanno ñawoje kese ɓe sababu nde candallagal nden yimɓeɓe bangge wujjannoɓe caɗele jomumen mbawanno hewde ne ɓe janna haɓe gadda ɗumɗoji kisi luwaji kisi pour waɗirde ɗum renforcé zaman o no yarata on ɗo wiyatani tuhdatu linnasi aqdiya ay bihasabi ma ahdathu ay minal fujuri wadde en paami nden hunde foof zaman so yeehi tan wonko arata hesɗa taw ko hesɗata ko il faut ko ɗum wonata ko ina faddo sababu nde ko joljole kewoje ɗe joljole kewoje ɗe tawa kadi ɗum ɗon bonnata diine o sabu kamɓe koɓe ƴettanno ñawoje aɓe mbaɗa nden guila wuyɓe sandalleɓe ko nandi hen aɓe ganno ñako ñaweto no adana ko e jomum kadi bodbaniɓe no mbaɗatno ni soɓe ɓeydani pinuji ɗiɓe ɓeydani cattugol ñawoje ɗe ina wonanno perturbation mawɗo e nder zaman he on waktu ɗum waɗi zaman no yadata koye yadata koye ɗum ɗo taggitto koye zaman eyyi ɗum waɗi nden sen ji hetta saha nden sahabaɓe en jino doole yadanno koye diine diine doole jadanno sababude beele ma ɗum won wertago woto e tawa aɗa wuura zaman ma kono kadi aɗa wuura diine ma tawa kanƴi ɗi foof aɗa taggito aɗa jaaha eyi ɗum ɗon ala inconvénient ala ko bonnata e diine haydara heddi noon ko nden wonkonde ko hendu wutanno ndendu e on zaman ko ɗum namdino nden ko guese hay sa ñamminani kam helni ayi ɗuminani ni nden ko wuuratno ko ina namdino e rythme aji gonannoɗi ɗi eyi kono hannde a wawa wuurde aɗa wuura ga guese ngala ga haydara ala ga mbiya kadi yaw jogo systéme aji ganduɗa kadi aɗa waɗa instauré e nder ɗum to yimɓe wonani e royaum ɗum kadi ne adda caɗele ɗum waɗi il faut yimɓe paama paama aduna o kanjum e diine o jadata eyyi kono sa wiya ya dognu diine mbiya yappu jama aduna zaman bangge adda caɗele eyyi sa wi kadi ya dognu zaman ɓolo te kadi diine o kadi arani kadi a hiral ladde ɗum ya rokki en famde taw ko yeyete ko bonnata kadi e gueɗe men e demen Allah haydara e noon almuslimuna ala shuruɗihim malam yuhallilu haraman wayharrimuna halala ono yo allah jaɓan en yo allah jaɓan en dendagal ko haalete ko eko jogori haalide foof allah waɗan en hen kawre allah ittana en terguitte ittana en haasidagal ittana en dendagal ko ina tardina rendoji men ɗi saabu zaman o hanti ken daɗaɓe il faut yimɓe ƴeew miroir mo ganduɗa kadi ina yaada hen tawa kadi bonnata e gueɗe men haydara mbasen wadde concentré tan sifa mo ganduɗa kadi en gonat ɗon ha nayyi men ɗon tawa haydara ala ko hesɗata e koye yaadu men yo allah faabu eyyi hiwara sunna wa suufiya on calminama on jurama eyyi eɗen mbiya yewtere nde rewi lawol wayno wayanno eyyi jiiɗo sage meɗen mo mbayruɗen ɗo yiide hono yo ceerno Bassum eyyi ceerno Sada Ndiadji ceerno Moukhtar Ly on beltanama yewtere nde yuɓɓi eyyi yo allah waɗɗum e misane hasanat assalamu aleykum wa rahmatullah wa barakatuhu eyyi assalamu aleykum wa rahmatullah wa barakatuhu ceerno Sada Ndiadji a salminama a jurama ñaganama hidaya e tawfiq min namdalam gadanal e maɗo ko hol ma'ana jippingol Qur'an hol mujiba jippogol Qur'an ada auzu billahi minash shaitani rrajim bismillahi rrahmani rrahim tanzilu lkitabi min allahi alazizi alhakim inna anzalna ilayka alkitaba bilhaq fa'budillaha mukhlisan lahu ddin ala lillahi ddinu alkhalis al aya subhanahu wa ta'ala
jippini Qur'an wo yo jippini Qur'an umuri ko ta Allah tedduɗo ñaawoo wi nelaaɗo makko o yo raw Allah ɓeeto riwi sa Allah kono wildimu ala subhanahu wa ta'ala wi ko fa'budillah teene mukhlisan tawa haalata kawnika mukhlisan a leɓɓinani Allah diine o eyi o wi kadi deke wona no neɗɗo welda riwirta Allah kadi wona kadi diine fof dewaɗo ko Allah jeyi on ala Allah wi ko ala lillahi dinul khalis wi mbeɗe mi haalanta on diine mo Allah jeyi o ko diine laaɓɗo ɗum noon mbeɗe namdima ene e sharɗiji lawol Ahmad Tijani so neɗɗo ene waɗa zikru ene tawna mbaadi mbeɗe namdi mbele ɗum ɗon ko leɓɓinande Allah dewal Allah walla ala ko ɗum shirku eyyi ɗum ko namdal gandanal pangal e ma eyyi ceerno Sada Ndiaye ha hande komin salmintuma salminama a juurama a diinu nasiha e mbi hol laaɓanteɗo riitu laaɗo sallallah ali sallam wi laaɓante riidu ko Allah woni deftere Allah nde e nelaaɗo makko e almamiɓe julɓe dendangal julɓe joni noon subhanahu wa ta'ala wi en laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju llaha wal yawma al akhir wa dhakara llaha kathira beele o wima ɗo ya ñimtin goɗɗo e ɗum ko namdal faade ma ha hande ko ceerno Sada Ndiaye a salminama a juurama e ha hande koye muhakamul kitabe jiɗɗen arde Allah subhanahu wa ta'ala haali kadi القرآن أود أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم صاد كتاب أنزل إليك فلا يكون في صدرك حرج منه لتنذر به وذكرى للمؤمنين اتبعوا ما أنزل إليكم من ربكم ولا تتبعوا من دونه أولياء يونينون Allah wi ko yo ndew deftere nde eto ndew waliyaɓe beele enen ɓuuri Allah nande lugal arabiya eyyi ɗum noon Allah wi eto ndew waliyaɓe te ono oɗon nangi Ahmad Tijani wiɗon ko wali beele rewdemo nde ɗum ɗon ko ɗoftade haala Allah ka walla ala ko wofte haala Allah ka eyyi ɗum noon ko an watta déterminé eyyi mbaɗa tamyise eyyi bayna haha wa haha salminama a juuram eyyi assalamu aleykum wa rahmatullah jeen hiire min tawtiɓe alhiwar sunni wa suufi e galdugol cheikh min sel alhasane toukel ba en calmini foof en juurima hono cheikh min souleymane basumi e oɗo ceernajo tedduɗo mbaɗaɗo invité hannde en duwonima ɗum kadi nde allah nurɗinta gandal ngal allah kadi ɓeyde fama muyaji ɗi waɗa nden ka kadi golleji ɗi ɓesnuji ɗi fo en beltanima ɗum caggal nde ɗofti kadi aadi o so ɗum ɓendi tan eɗen jogui ɗo namde eɗen jiiɗi kadi o walla en ko ɓuuri hewde noon e nandidiɓe makko kewani jabde jabade walla sono jaabo namde nde kewi jaaborade ɗum ko namdal e woni tan wayno comme no joptorni ɓayda namdima kam ɗum e ko gonmi e dow mum ko minne mi sifo oɗon jogui ko way noon enen en jiɗirani hol noon kala ko namdiɗen ɗon jiɗɗen ko tawi namdi ko bindi binde gara tawi namdi kadi ko gueɗe rendo no rendo wuurde hande eyyi ɗon kadi adde so jomum anda kadi so wiyen anda caɗele ngala eyyi ceernoji tedduɗo a salminama mbiɗe namdi kala mo ganduɗa ina wone lawol mol ngol suwa ko human binne walla ko galo walla ko neɗɗo mbaɗo nam ɗon ina woni hen caɗele ngala haydara eyyi
caggal non de woppi tawi ko gandal jogino walla ko ɓi moƴƴi walla ko neɗɗo jogiiɗo martaba ɓayde woppi laawol ngol ɗum ɗo fo e wontata ko zéro natti wadde fayida to banggue moɗon to ɗum mbiɗa namdi hoko woni sababu mum haysoko joom gandal ko bawɗo wonde fo ɓayde woppi laawol ngol ta ɗum ɗo to banggueji mum toon natti wonde haydara gilay bandiraɓe mum ɓadiɓe goppa ɗum eko way noon e ɗum ko namdal goho ɗiɗaɓal ngal mbiɗa namdi ko Allah subhanahu wa taala ko kam jeeyi aljanna mum ko kam neli nelaɓe yo ɗow en faade laabi ɗi ganduɗa ko ɗin nanaten on ɗon aljanna hono kadi paamirɗon goɗɗo no jogii ɗo rewate ha yimɓe naata aljanna kadi wona cowgol nawar hen yimɓe woɓɓe ko ganduɗa nelaɓe ɓennuɓɓe hay goto meeɗa wadirde hono on ɗon fannu ɗum ko namdal ɗiɗi namdal men tataɓal e hande kadi sen garti tan e rendo men gono wayni eɗen gandi leyɗele men ko ɓuuri hewde ko ɗiɗo laabi ɓuuri hen hewde to banggue kewal limore e joni noon sen daari kadi rendo ngo ɓayde ko rendo juulɗo sen jii hande no mahorini e to jaruɗa fo to banggue ñawoje to banggue fitiram gollen e ko nandi hen kala to jaruɗa gueɗal l'islam ngal ne yaɓɓa joni noon hoko woni gartam e ɗiɗo laabi beeteɗe ko moƴƴere woni hen ko aljanna woni hen ko dewal Allah woni hen ko needi woni hen ɗum ɗo noon ɓayde ko ɗum ɗo yiyete rendo ngo hoko woni gartam laabi ɗi e rendo ngo e salminama juurama jafoɗa noon namdal ngal juuti namde ɗe juuti e yo Allah waɗumen jaam. Hiwara sunni wa suufi on salminama on beltanama calminima ardiɓe dingiral ɓe hono Baba Alsane Toubel Ba Baba Alpha en ceerno Mokhtar Liyen e goto en keddaki ceerno Ibrahima Sow ceerno Moussa Sow en foof en calmini dal sen limi tan en jumat on beltanama no fewi mission waɗi fayida ceernajo Mokhtar Nadio enene tinnima no fewi weltanama émission ma arta e moɗon eyyi ko artu tan e ganduɗa hoore ma e yewtere makko te yewtere nde nde yeehi ha woɗɗinde sa teskima nde wawa addude alquran nde wawa addude nabi sallallahu alayhi wa sallam wi tawat jiyandata ha ɓurta nde fenade so tikki wa wawa neraɗo wi wawa lombade hen kala no lomboɗa ɗum hen tan wayi kono lahal ni wayi kono lahal mahira ngal leydi ni sa duƴƴa hakkunde ɗo tan sawo foof fusat wa ɗum ɗo ganduɗa hoore ma Allah eɓe jiiya ɗum gasa gas kamɓe kay ɓe cuuɗaki hen ɓe mbima Allah ne yiyo subaka e jamma kiiɗe foof ɓe mbi hay suuduma to lertoɗa ɗo koye dow Allah leliɗa wonno e goto maɓɓe wiyata sa lelima koye dow Allah leliɗa sa suddima ko Allah cuddiɗa yo tan oɗo bone wahdat wujud kay so tawi woni wonde a waɗi ɗum an joni wadde koko kiccitta ɗum lasata juula sa waɗi wahdat wujud wadde mo ndewata an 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 ona ka goɗɗo an wadde an on ko an ko alaw ɗo no mbiyo wahdat wujud no woodi o an mo ndewata wadde nden hoore ma ndewata amma huwa al awwal wal akhir wal zahir wal batin ko ɗon ɓe ndewi kamɓe ko ɗon tan ɓe lombi hayso ɓe jima ceero maɓɓe bañaso ɓe mbiyata ko on woni ɓe mbiyata ko awwalu bay wona ko noon ɓe mbiyata ɓe mbima ceerno ala so wona bay kamɓe kay fimde keferagal ngal e jogui ngal suuɗaki hay nokku ni eyi hayso ɓe jima ɓe mbiyatama ko bay woni gadiɗo bay woni cakkitiɗo ewa bay woni cuuɗiɗo bay woni peño ceerno ala mo wona bay seeremɓe arnoɓe ɗo ɓe fo ɓe gona seeremɓe ɗe ko bay moftanano affaire ceernagal inna ceernagal ko bay jeeyi ɗum eywa ɗum ɗon nanɗon kadi eɓe lurtodiri yimɓe gueɗe ɗe foof eywa amma noon kamɓe jilludeɓe e sunnaji seeɗa ɗum koko wiyete ko tan gujjo saaha foof ara tan joddo yimɓe pour kam so tawi woni ene ñoohe kam walla ene haale ene fewjane nana ko fewjante ko so yeehi wawa prade ko ɗum tan ko ɗum tan woni koɓe jillata saaha e sunnaji koko noona jogareɓe aguida partiɗo l' islam aguida l' islam il faut gacca mi heddima e konngol ceerno il faut gacca mi heddima e konngol kaari ma kana li mumin ni wala muminatin isa qadallahu wa rasuluhu amran an yakuna lahum alkhiyaratu min amrihim waman raba sunnati falaysa minni ko noon nabi sallam wi ewa ɗon tan firtima ko wi min keddima e konngol ceerno min jondinima ewa ganduɗa hoore ma ko wiyatato allah ganduɗa hoore ma ko heɓtude ko yiide kay ƴeewoy tafsire o ƴeewa e sarha o kadi allah wi minen min nelatanilaaɗo so wona min wara hijabin aw yursilu rasulan ewa min wara hijabin aw yursilu rasulan fa yuhiya bi iznihi wonto kadi to ganduɗa hoore ma to haalta nokkuji kewɗi ibnu abbas en foni gaddi hen hadiseji muɗum nabi sallam yiyani allah moussa joni hono ceernajo minen yomo haara ɗum ɗo
Musa alde watton ko la ngandu hore mako nafi e nasba fof e mustaqbil lan tarani kono Allah yo yali ma lam tarani yo yali la tarani wi ko lan tarani on kam afala ta'qiluna on ahlu tijani yo afala ta'qiluna ha lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha ha antum kal an'am bal hum antum adallu sabil mental bina on fe group of weltnam invitation wadi fayda o beedi weñunde be non kadi point ngaji do jabi di fo hay point goto arani gila tan de o yalti alhali jangnde nan do may alhali dari do hay point goto o jabaki to fodi jabati ko faible kango fo point ngaji do jabi di fo ko faible tan o yen mental bina on fe on beltnam o ko musidum on to Allah Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam wa rahmatullahi wa barakatuh.